بخلاص فائق دررا bandiraɓe julɓe onon ciitortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor no diya toro e bellelde jumpamaje sekaladde tindade bokke jalluɓe juuroyade on gando Allah jankiniɗo tiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurnam mum kala golloni dine l'islam ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu on ziar gadornoɗo e kala hitande nden ara wonire capantatiɓire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capantati 1 décembre 2021 fayenma 1 janvier 2022 on tigi to bokke jalluɓe juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lerori e on kikiɗal juma capantete 1 décembre sanga waktuji sappo e jeetati ma fuɗɗo oɗon ziar e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓan ma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta tawa 1 janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere Allah nde jangi silke kono kay duwe Allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude ɓen khalifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddungal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco njuula tisbar caggal ɗum tindade funnague bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno Salif Sow radiallahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓudi ɗeɗon golle galle ceerno Amadou Bocar Alpha Bamo hoore fonde ceerno Ibrahima Ba kame miñumen ɓesngu bokke jalluɓe e gardogol ceerno Abou Salif Sow khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendagal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno Salif Sow to bokke jalluɓe yo en kawru hen bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndel moɗon weltare min dañi huccude mon e kala saaha noon kadi min dañir weltare e oɗo subaka alarba hande ko yiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode seeɗen ɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗon mboto saw hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal hittande aronde Moussa Niang naten hen e dow jaam kadi Allah okken tawede yaltude hen kadi e dow jaam ɗum noon ko wiide tan baba Moussa bisimilla ma mbani ba no mbiɗani ko noon caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam yettude ne baba halifaɓe dine halifaɓe aada yettude ɓen yeeɓiyankoɓe men Pindi TV hokkuɓen coftal Aissata Ndiaye so gamri tigguyoɗe ko yummo jaggue balaɓe 2021 ko kamɓe tigui duusen en ko kamɓe mbaɗi hen motivé ko kamɓe mbaɗi hen encouragé ko kamɓe kokki en ngal ɗon coftal e ngal cuusal ngal jamragal yettade ɗo hande e janvier walla mbiyen e balɗe seeɗe timmini ɗo hitande fat barakallah ko yettude Allah no fewi no fewi no fewi nde won noon haaɓe ganduno anni o ko joofoyde en jofdoyi e dow jaam walla mbiyen eɗen jofdoyi e dow jaam 12 leñol ngol nde wonno leñol ngol en wela ko ɗoftere o Aissata Ndiaye en mbawa haaldude no gonɗa no fotiri yo Allah hokku en ganduɗa tigui barke ganduɗa tigui hitande fande kala ko wonno caɗele men yaro yadata koye nder ndeɗo hitande 2021 fat barakallah wona hitande uddiral yajede anon ka neɗɗo tinniɗo joni mam no fewi baba ne jaɓe ko ɓuri tentude hande ko non tigui rapport ITE nguɗon gomu wona waɗi cimtol golle mum hitande 2020 ɓe garti tigui holno foti koppereje daña e holno yaari hono ko yiɗen koppereje peccira ɗum ne tawe nder ndeɗo jeyande kono Aissata Ndiaye ɓe garti tigui ganduɗa ɗum ko wiite gollorde leydi Sénégal ko wayno terre jencuɗo mum e gueɗe baɗe noon ɗum woni ko ganduɗa ko o fandu almudu taweteno e nder jeyande leydi Sénégal jeyande las udditidama ko non tigui e oɗo alarba nogas jane lewru décembre ɓe garti tigui golɗon cimtol gomu ITE ene wayno ɓe mbi ko rapport oɗon initiative pour la transparence des industries extractives Aissata Ndiaye ɓe garti ɓe mbi ko faible contribution ɗiɗon industrie ji walla mbiyen usine aji mawɗi taw ko tawte ɗo e nder leydi Sénégal e nder oɗon PIB leydi men ene wayno noon ɓe garti hen yadude te natal on garriɗo goɗon gomu rapport mabɓe 2020 kono ɓe kolliti so yirodiraɓe hitade 2019 ene wayno oɗon rapport ƴellitima walla mbiyen nanni ujunnaje nogas e milliard koppareje men CFA kono ko yiya woni temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi ganduɗa kay ko milliard ɗi nanani budget leydi men Sénégal ɗum tigui woni ko tawte nder ndeɗon jayde ganduɗa kay ko lassa caggal ɗum tigui min garti oɗon jagorɗo awo leydi Sénégal wiyete ko Aliou Ndoye ministre de la pêche wi ko recette aji d'exportation ɗeɗen no ganduɗa
tigi liddi walla mbiyanna ko ressource halieutique e guitaɗo e nder leydi Sénégal nawa caggal leydi koppereji mumen tongama e temedde ɗiɗi capanɗe jeegom e ɗiɗi milliard koppereji CFA ɗum ko hitande 2020 ɗum woni ko tawate e nder hello jeeɗi nder jayde las caggal las ko jayde les échos ɓe gati koye ɗeɗon caɗele ɓe ɓeɗon ɓe ganduɗa enen keɓuɗuma kala e saaha e sen jeeyi ɓe mbiyete ko o albinos walla pulaar wiɓe fuñe violence et sacrifice humaine ɓe ganduɗa tigi haɓe keɓe ɗum kala e saaha so tawi tigi ganduɗa ko suɓgoji panima ene wayno ɓe mbi ko Amnesty défend la cause des albinos ceux qui profanent leur tombe pour le pouvoir ou bien la recherche dans la ligne de mire alhaali oɗon Amnesty oɗon darima darde lang gam kay walludeɓe kono kay ittude caɗele tigi ganduɗa kono kay subvention mo laamu leydi ndi foti wadde faade mabɓe no oɗon ganduɗa ko Salif Keita waɗata faade mabɓe nder leydi Mali goto mabɓe fo jogono ɗum salaire e gueɗe baɗe noon kono kay tusdeɓe ko hunde en ganduɗa ko yurminide bon voilà anan ene waɗi fragile manda saɗani ɗum fuñana waɗi fragile donc o ko voilà ko ɗum noon woni haala ka Amnesty oɗon noon ɗum noon dari beele kamɓe fuñeɓe koppe gueɗal mabɓe kokke fodde mabɓe kono kay haqqiji mabɓe guitteno hannit ni rapport ITE 2020 ɓe garti hen ɓe mbi ko les milliards pour les exploitants la misère pour les travailleurs e sen jeeyi ɓen ɓe ganduɗa ko gollanteɓe keeɓi milliard uji golloɓe keeɓi tampere keeɓi kay gandum kono basal jokkanima ɗumen ɗum woni ko windi jeyni en koɓe les échos en mbiyani ko kamɓe ɓe ko 9409 personnes employé ɓen tigui gollotoɓe hen ujunnaje 9 e temedde 4 e jeenayo kamin tigui goni gollotoɓe oɗon secteur kono kay ma salariare mo o temedere e jeegom milliard piccalle jiɗiɗi sen jeeyi 200,8 milliards 206,8 milliards kañum tigui yoɓa ɓeɗon fournisseur local en population miniére noon ɓe mbi ko artisanal istimama e capantati go ujunere innama aade taw koye capanɗe jeegom e kala temedere jiɗɗa e mabɓe koyemen kala ko étranger ji walla mbiyen koɗani wona ɓesgu leydi Sénégal jeeya Sabadola ene wona premier producteur taw kay ko 7 tonnes or kiloji kaŋŋe keyi manda ko 24 carats manda 28 carats kañum tigi woni ko itta ton wondude tigi makko nduɗon ɓundu tigi ko yaltini ko 5,8 tonnes or kañumen kala temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi piccal 3 milliards koppereji men CFA ɗum de woni industrie extractive ɗo e nder leydi men Sénégal jeyde l'observateur ɗum ko ɗon tigi e sen jeeyi ɓe mbi ko leydi Sénégal riche et pauvre un Sénégal du Sénégal l'enquête qui révèle tout ene wayno noon ganduɗa tigi un pays deux visages e sen jeeyi dara Sénégal noɓe kewno wiide Sénégal ne wasi kono sénégalais ɓe mbasani sa ari tigi ganduɗa koye nder ganduɗa ko guure mawɗe ɗe ko wayno guure mawɗe sa wona leyɗe mawɗe e sen jeeyi ɓe mbiwa tawata ron ko méchoui tawata ron ko pompiteére tawata ron ko ɓoccoɗe e gueɗe baɗe noon a yinatal ngal no woodi somi wi mboɗo haala tan ko ɗo tan heddoro ene wayno ɓe mbi sa are woni diwnuji leydi Sénégal tawata ron ko heegue miskineɓe awlin jawlin l'incroyable disparité entre les pouvoirs d'achat des familles en milieu rural au seuil de l'extrême pauvreté wuurɓe ganduɗa koye basal dumingal so kirtima gottata hoye gueɗe baɗe noon ɗum ne tawi nder hello tatawo ko holko saabi ɗum ko losko yaygo woni ko jayni hen koɓe Youssou Madji Guène ɓe mbaɗi alhaali oɗon caggal kan Aïssa Ndiaye ɓe garti alhaali oɗon trafic de passeport diplomatique ɓe mbi ko les nouvelles révélations de la mafia des palais et des affaires étrangères haala ka heddi ko hakkude ngal ɗon jagorgal gueɗe caggal leydi e oɗon ganduɗa kay ko galle lamorgo leydi Sénégal ɗum ne tawe goɗon losko helli jeeɗiɗi nder ɗon jeyande l'observateur caggal l'observateur ko jeyande libération sowona scandale tan ko révélation ɓe garti ko alhaaliya IPRES SICA poste finance LONASE et trésor allah ni ɗeɗo gollere kala nder ndeɗo hitande koppereje kewɗe ñamam walla mbiyen koppereje kewɗe ndewnama e cukri ɓe mbi ko 12,2 milliards de francs CFA ont été soustrait ɗum woni ganduɗa ko koppereje nawaɗi to ganduɗa ko poste finance ko milliard trésor 4 milliards poste finance ko noon wori LONASE ko noon wori koppereje ñamaɗe e nder gollorde leydi ndi grande poste receveur oɗon ganduɗa tigi wonnoɗo baare recette aji ɗiɗon kala ha joni yitaka hay goto andata nande ɗon koppereje to SICAP 4,2 milliards ɗum noon woni ko wujja toon ɓe wi ko les acteurs connus ɓeɗon ganduɗa wujjuɓe ɗen koppereje 4,2 milliards gandama ko kañumen nawi kono hay goto mabɓe jaggaka walla mbiyen fawa junggo to IPRES dossier ticketaji restauration au point mort sur fond de liberté provisoire kamɓe kala jagganoɓe hen ko kam liberté provisoire gattuno hande ni caggal kan ko alhaali flacieuse information judiciaire mo ganduɗa ko udditaɗo e on gonnoɗo ganduɗa tigui hoorejo Dakar Dem Dikk woni Moussa Diop ko loskoti uddita e makko kanko maître en woni noon on parquet waɗi transmettre réquisitoire makko on premier cabinet ɗum ko jeggile nogas go décembre lorsque uddita e makko beele de oɗon alhaali malab thiar non ɗon ko
et ce politique ala caggal kadi c'est ça jeyde enquête enquête ɓe gatti koye retombe économique ɗum ko wonata jencude ganduɗa ko faggudu alhaali on train express régional holno jogori wade kono kay holko jogori jibinande leydi sénégal e gartam to batte koppereje kono kay Muntaga Sy on directeur général APIX o arti tigui o les études de rentabilité économique ganduɗa kay ko alhaali faggudu kono kay ko leydi men sénégal wawi faggade alhaali oɗon terre ene wawi abbade ganduɗa ko sappo e jeenayi kala temedere jiɗɗa Mame Fall on tigui koye APIX golloto o wi ko ganduɗa ko leyɗele ɗe jiiɗade ɓamtiɗe foof ene jelliɗiɗe foof ko ouvrage uji baɗi ni ko wayno ganduɗa tigui terrain métro en reren ko ɗum noon saabi kañum men kala mbaɗi développé ko ɗum no tigui ƴelti waɗa men leydi men sénégal ne wawi ƴeltade oɗon terre Mansour Samba taw ko économique o solution pour désengorger Dakar c'est de créer des pôles économiques o wi ko gonda on walla mbiyen lundima kongi mabɓe e wiide mum gonda tigui wadde ganduɗa ko désengorger walla mbiyen ɓamtude Dakaru ɓamtude sénégal ƴeɗɗi ɗum kono wona alhaali terrain e gueɗe baɗe noon ɗum woni ko tawten nder ndeɗon jeynaki non tigui Moussa Nia aɗa andi hoyɓinde gonka ka koko ganduɗa hande ine wawi wonde kono noon so tawi hande so wiyama yimɓe paati ko jam ñaajo ƴettama tottama kadi bayeruji ganda so mahi galleji jeyta ɗum ko 20 millions 30 40 millions Moussa Nia koko ganduɗa est ce que ne wawi wonde beele jogui ɓeɗo galleji joɗɗi ɗi wona kamɓe tan mbawi ruttade tun kadi ɓe coori tun galleji ɓe kadi mbara kadi ɓeɓe ganda kamɓe goni askano woni ƴettude wadde ɗum lois uji musɗi kadi en tout cas ne hamni jeyde vox populi yiiɗi ko to Pout Nagne ene wayno ngoɗon wuuro ngo heeɓi bose e ɗeɗo balɗe kala wuuro ngo anduno kono kay yoga e ɓesgu sénégal andingo e ɗeɗo balɗe e pratique mise au point ene wayno rado gomo ligue sénégal des droits humains gomo africa joom centogo nde ganduɗa tigui ardi ɗum ko onoɗon Aliou Tine gomuji goɗɗi taw ko pelle ɗe gona lamuyankoje ONG uji Aissata Ndiaye mbaɗi condamné kono kay jaadani e ɗum ko heewe ngoɗon wuuro wiide ubbata oɗon mawɗo debbo sababu o noon ganduɗa tigui ko leñam mago bal haali leƴƴi e gueɗe baɗe noon ene wayno ɗum woni ko tawitno toon kono kay yiya jagorgal gueɗe nder leydi tambi kan nden kay kisala woni ministère de l' intérieur nuli toon yimɓe mum kono kay ɗeɗon pelle kala jirlima toon gam kay ya suude kunge oɗon alhaali kewɗo toon wiide kay oɗon ubbita e nder oɗon bamulle ubbide ɗum Aissata Ndiaye gueɗe baɗe noon ɗum woni ko tawitno toon kono kay Aliou Tine ruttime famille o wi ko problème de caste le casse à tête des droits de l'hommiste ene wayno ko oɗon réquisitoire wonmo Aliou Tine waɗi e oɗon société sénégalaise o wi mo hanki ken dahanoɓe ken leftanoɓe ken torlonoɓe enen ɓaleɓe e leñamawo e gueɗe baɗe noon wadde nder men en fotani feccodirde e wiide makko kanko Aliou Tine ɗum noon tawi nder ndeɗon jeyde vox popo caggal kanna ɓe mbi ko quiproquoi sur les voyages gratuits lendemain de mise en service ene wayno noon ko ganduɗa ko diram 60 ɓeɗon ganduɗa no wiyama balɗe sappo e joyi ganduɗa ko gratuité oɗon terre wadde wonti diram 60 ɓe ene jaaɓe ene gara joguiɗe haaji yaha mo ala haaji yaha dennam diagne ɓe falɓe kañumen fof nen mbaɗa soppojolo quotidien le quotidien ɓe garti koye oɗon attitude cour d' appel to Kaolack ene wayno ɗiɗon magistrat ji jeegomo ganduɗa tigui ko alhaali wasde tigui netanade woni gueɗe ene wayno noon ɗum safuno fawade mabɓe jungue ɓe mbi ko ɓeɗon kala face à leur destin ɗum jogori wonde ko hande ils seront entendus par la commission d' instruction mo ganduɗa tigui hande jogori wonde waadu mabɓe tigui ɓeɗon no loskoɓe walla mbiyana ɓen ñawɓe no hande ni caggal kana joman ndeɗo jayde o wiyete ko Madiambal Diagne hewɓe nananomo Diagne oɗo gorko ɓalejo séréer ene wayno noon ɓe garti hen no hanniti ni alhaali plainte Fadi Souleymane Teliko ɓe mbi ko Madiambal Diagne auditionné par la commission d' instruction on commission d' instruction loskimo no hanniti ni kono Aissata Ndiaye wiide jaydenkoɓe quotidien le quotidien har wulde jeew bataille ganduɗa tigui de leadership min lamoto min wonata dow min addi diwan mo Matam ko hakkude Farba e maître Malick Sall ɓe mbi ko nda Farba Ngom e Malick Sall duel à distance to Matam guerre leadership fof noon wona e nder sa nani Matam wona département kanel ko département mo Matam et dans les 10 communes ko toon tigui woni haare nde ɗum ne tawi nder hello jeetato ndeɗon jayde le quotidien jayde le soleil national ɓe gari tigui koye oɗon 33e édition coupe d' afrique des nations nden arawnide capantati e tati ɓiire fonde yuɓinede to Cameroun ene wayno jogori wonde ko ñande jeenayi livre janvier ko ñande tigui arbitre wutata coup d' envoi guel ɗon kawguel tigui Aissata Ndiaye un casting très électrique jogori wulde ko jew e alhaali oɗo tuma to ganduɗa gueɗe kewɗo ene jiiɓi ko wayno préparation équipe nationale du Sénégal ene wayno hankiɓe puɗɗima premier galop mabɓe d' entraînement to stade Lat Dior kamɓe baroɗe sappo e jeegom en mabɓe ene tawi to ganduɗa ko hôtel ko toon tigui ɓe mbaɗi logé alhaali oɗon groupe A Cameroun e ɓen ɓe wondiɓe groupe B ɓe mbi ko Sénégal woni favori wondude Guinée ganduɗa tigui Zimbabwe e oɗon 3e édition ene wayno baro leydi men Sénégal sabu ko kewɗon drapeau Macky Sall wiitami no Doumbouya wi
lesili national ni mi sikkani o wiraɓe noon Sénégal yettaki ɗum o wiraɓe noon donc ko ɗon tigui ɗum woni ko tawte nder neɗɗo jani caggal kane Aissata Ndiaye ɓe mbi ko mise en circulation oɗon terre ene wayno Rufisque aji ɓe beltima no hanniri mbaɗi jubilé weltare mabɓe kono taximanuji beltani le bonheur des uns fait le malheur des autres non de heewi voilà ɗum woni ɗon jeyde start coftal balli uddata dama ko noon tigui ha joni kam mena Aissata Ndiaye ɓe calani ɓe calmani ɓe gatti koye oɗon kan 2022 e oɗon capitaine des lions gorko mo ganno est ce que aɗen oɗo minen jeyda localité Khalid Koulibaly jango ganno e dande maayo ko noon tigui o arti e forme makko Aissata Ndiaye o ganduɗa ko hokkiti ɓesgu Sénégal ngal ɗon cuusal caggal kuli e ndeɗon gagnande makko nde joguino o j'espère être prêt pour le 1er mars o wimo sikki ganduɗa tigui o heeɓima no fewi gam kay oɗon ngal ɗon potidal je me sens bien le moral est au beau fixé ganduɗa tigui omo jogui ngal ɗon pellital kono kayya o arti e forme makko no hanniri je me sens bien soigné o saframa no fewi to Napoli ganduɗa ko kolum makko o ne va empêcher de préparer cette CAN haydara wawa ganduɗa tigui haddemo ganduɗa tigui heɓanade guel ɗon kawguel on wiyete bafal ñamdi Khalid Koulibaly ganduɗa tigui le dossard 3 de l'équipe nationale du Sénégal caggal kane ɓe gatti ko Ismaïla Sarr Aissata Ndiaye Ismaïla Sarr hanki kolum makko yaltini cimtol hollidi Ismaïla Sarr selloti ko mayirɗe lewru janvier beele Aliou Cissé fotani change de Ismaïla Sarr adde opanguet oɗon réserviste saabu ko kamɓe ndendi poste ko noon Amdi Faye oɗon épopée mo 2002 wi on joueur blessé n'a rien à foutre à la CAN ko joueur gagniɗo ala waɗata CAN Allah haɗi en ganduɗa ko Ismaïla Sarr en gokku ɗum toon opanguet ko profil identique kamɓe nandi enen ganduɗa nen salle d'attente yo foɗumara sappo e jeegomi ɗe ɗum barewde woni tawte toto jaam ñaajo hanki Liverpool mo Sadio Mané Leicester fi ɗum woni ko tawte nder jandi e stade ɗum rendi woni ko sifa e kelle gadane jandi leydi Sénégal hande 29 décembre non tigui kelle gadande e nan ɗon en batta sona uddide e ɓoore wonde Moussa Niang woni banggue gueɗe rendo noon hande haala tan e banggue ko wiya jayde l'observateur e ɗum e page mum gadano ɗum noon Moussa Niang woni tan arde ko wiya Sénégal e dañi ko jeese ɗiɗi ɗi ganduɗa yete sa ƴeewi ɗo a ƴeewi o yabangue cikkata ko adunaji ɗi ganduɗa ko kuccodirɗi aɗa andi ɓe kaali ɓe mbi e nder leydi ndi mataw gonɗo ganduɗa ɓe gonkimoɓe ina feewi kono Moussa Niang yo Allah ɓeydu sutura saabu wonɗo ganduɗa ene yiye galleji joɗɗi ni e galleji mawɗi ni e galleji pewɗi tawa Moussa Niang ɓe wiyeteɓe walla sikkaɓe cokkoɗi koye cuuɗi huuɗo aɗa yurmo ɗum tawa kañum gonki mum ɓuuri laabi temedere gonkima an gonɗo e nder ko wiyete wuuro lamorgo ngo saabu gurdam moɓe ɓurata e bangeji fof to banggue Moussa Niang gonki to banggue ñamdu yardu e ko way non fof gonki moɓe saaha ɓurata ga ɗo ganda kañum woni guure lamorde to saabu ko sikke tan ko wiyete yo sikke ɓooy Moussa Niang kono yo sutura ɓooy kadi a yiyat koɗɗo e galle joɗɗo saabu so fini so haccitima Moussa Niang wottotako so wottima hirtotako suturaji ganduɗa nene nder galleji en général ko foti wiyede ko woni pauvreté o woni banggal basal e nder aduna basal e nder leydi ndi hono watte ha haaɓe ha ummo e nder adunaji ɗi oɗo saaha noon ni wiye yimɓeɓe jeeygude jamma mataw yimɓeɓe ngala ko ñaami walla ngal ɗon banggal kadi Moussa Niang wona gotum saabu yimɓeɓe hande temps o yaawi jawgol ganduɗa Moussa Niang sa natte galle ma haccitima haɗema parde ko 13h sa gayni 13h a fawi barme haɗema deftude ko 17h 18h won galleji ganduɗa ko nden gottoto so gottima oɗon saaha jotto tan kankadi paɗa jeeyoɗa lacciri o jeeyoɗa fonde o yaaha soodoye saabu so kirade defama e galleji la plupart heddoto walla rufoye te ɗum ɗon wonko seɓori ɗum ganda pauvreté kam nane nder leydi ndi nane nder Sénégal to sikka ɗon ala ɗo ɗon ɓuuri heewde to sikka toon woni to mataw ko toon seɓorta exactement Aissata Ndiaye so haalama haala pauvreté ko milieu rural watte indexé so haalama pauvreté kadi Diallo Diop Sangomar opéra e caggal saabu yimen gandi heege nanɗo vraiment alani toon woni haar ndur gonda tigi to jiita ɗum ko Mamadou Mbayane mbiyata lare ala won lare tumbuɗo ana won tumbuɗo min e caat e faal minen ndendi ganda tigi fedde gorfo lorora laaɓi wiye ganda ko bottarem yo ara galle kaaren bottarem yo ara galle kaaren go joni andra defɗo emo defani walla joguiɗimo wala alan ko sutur woni ɗon bottaji gara ha heewa yimɓe gotto hen moni fof wotto hen ha nawe iɗi jalla nande ko kalem ɗum tumbul tu vois donc ko solidarité nana amélioré da hay so tawi yimɓe ngala enen ballotiri jungo e Saña Dakar hay sa naati galle neɗɗo hande ne jogorno deftude bottari haytat
joɗo yewta ha jeeha fuɗɗo nadde c'est ça ɗum woni haala ka par ce que ko waɗa compté walla ganduɗa ko jomum defa hannde e Sane Ndiaye yitten feccere moftuɗum e frigo pour janggo tu vois don kala ko wawi heddade no wawi fodde foof ganduɗa ko rufete janggo goɗɗum defe tu vois ene reme soɓe ballama hannde heege yiita he nder leydi he holno ballirte hectare uji nan toon maaji yo puccire machine ngaji gadde ɓe ndema te ko rewɓe mi jiita ganduɗa finoɓe suba law mbaɗa ganduɗa ko lappi faade ceyni saji tu vois ɓe kaɓani ɓe kulade ɓe jatirani caggal kono haɓe jogui kaɗon mbawko e ngal ɗon coftal ɓe jaaha yaade remoyde yaade lappoyde maaro taw ko haɓoɓe gude mon ha tiiɗe tawne mbambi ɓikkon mon ha tiiɗe e Sane Ndiaye taw ganduɗa ko pini ko kas café e coupon mburo ɓolo dong gonton ha 18h 19h woni rewɓe ganduɗa ko wonɓe nder jardin ngaji ene ndema permet maraîcher ndema tu vois prodamen gara puntu ɗumen saɗen gara puntu ɗumen ɓe remoɓe des cultivateurs jurmaka kokka ko onon hurum mbaɗaka financé mballa he golle mon jomum rema ha heddono soña yaha ganduɗa ko seeɗa wiye mboɗo sohli machine ganduɗa ko moissonneuse mbiɗa ko ga joɓa 150 000 walla kala 10 sac kokkamin ko sac goto taw miskina awlin jawlen ɗum noon ko ballal ndara agriculture o so tawi ganduɗa ko hannde waɗanoma en quelque sorte ganduɗa tigui basal haalta e nder leydi Sénégal autosuffisance alimentaire moɓe ɓooyi eɓɓude moye darde o tigi jiita mawje ɗon jiiɗi waɗe développé sino ɓuuri ko haydara yaltara haydara natta te onon fof ndemat école aji yo guddu o onon ɓeɗo sukaɓe mi yoɓon wannon financé jangde mon jahon kala mon janguɗo noon ha andi so yuttima joɗimo toon ganduɗa tigui ene waɗa servir walla yoɓe toon salaire heddo e nder leydi janane waɗa servir pa mon yummiramon goppuɗono yummiramon ɓe jaggam mi hirsa ala jomum so waɗi garantie yummune bamum ganduɗa ko susa waɗa wona kede janggat wawa arte nder leydi he o wiya hokkere poste kono gandal ngal gadduɗa toon ngal waɗa ɗum transmettre wonɓe ɗo ɓe tu vois hande Chine mo daɗa holmo mbaddata ala mo mbaddata développement kalteɗo ko psychologiquement ngal ɗo basal enquête aji batteɗi ɗum ɗo fof ala foye ɗumen sona laamuji yo yimɓe kaldu gonga so haalani gonga haala ko wona ɗum noon hande majƴes puccirama haɓe jogui ganduɗa ko pelliral haɓe jogui coftal haɓe jogui ngal ɗon gandal kono kay haɓe jogui oɗon humpito haɓe jogui ngal ɗon coftal yoɓe balle milieu rural o basal wiyetegal ɗo ala ko watte indexé sona ɗo milieu rural basal ara ronde koɓe tampuɓe ɓe tampu haɓe donka ñamde neɗɗo so tampi wawa ñamde tu vois ko tamperde jagguiɓe yoɓe balle ay Sane Ndiaye konngol ma sa haali yimɓe ne nana sa haali ganduɗa ko rende fulɓe nana hande ganduɗa ko fulɓe ɓole tawte e nder gouvernement Macky Sall ngoɗo erankoye mabɓe fayi yoɓe balluɓe haɓe jogui hectare uji ɓe galano ɓe ndemiri yoɓe balle ɓe ndema ko seul agriculture wawi yaltinde ngal ɗon basal non tigui Moussa Nia ko kalɗa joni yeru e mawse dongo ene jeeya ha joni e gueɗe makko ko ganduɗa o waɗino ɗum ndeɓe dañi ɗeɗon caɗele woni o namno o aray ko wayno jaaha Kaolack mbiyaɓe ko cohluɗon ɓe mbiya école ala hôpital ala juma ala ɗum ɗo o jetta kala koɓe cuhli kala koɓe cuhli e taliji foof ko sohla ko fo gam maadi o ƴetta won nawa ɗum toon Moussa Nia kamɓe hoɗɓe toon ɓe kamɓe mahata école aji mabɓe ko kamɓe pewdata ɗum ɗo rewɓe ɓe gonata e ndefuli kamɓe mbatta foof ha koɓe cuhluno fof gasa wod wuro dewɗo henone ko noon yarata noon ɓe maari leydi mabɓe hande ha leydi mabɓe dari goto foof fawi hen kite te kamɓe pewdani koye mabɓe te ɗum ɗon ne wawi wonde Moussa Nia hande jiya so taliji men ne maahe hay ouvrier ji jondi ƴettetake koye ɗi konngudi goddeten Robindu Jayndeli meɗen oɗo o subaka alarba hande ko tottude won adi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi komin Aissata Ndiaye hono baba Moussa Nia heɗen noon e banggal caméra o yejjid ko bawa jang woni ziar Bokke Dialloɓe so Allah jaaɓi kamɓe fof ganduɗa ko ñaganadeɓe duwaw ñagana rendo fulɓe o kamɓe kala ndeɓe kawrere toon no ziar ceerno Salif Sow so Allah jaaɓi Allah rokku en tawede e dow jaam ya barke nelaɗo Allah fuddoro bismillahi rahmani rahim gaynira alhamdoulillahi rabbil alamin ko noon tan Thiat Mansour Sow alias Thiat heɗon nenewga banggal caméra o بخلاص فائق دررا bandiraɓe julɓe onon citortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor no diya toro e bellelde jumpamaje sekaladde tindade Bokke Dialluɓe duuroyade on gando Allah jankiniɗo jiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurdam mum kala golloni dine l'islam ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu on ziya gadornoɗo e kala hitande nden ara wonire capantati ɓiire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capantati 1 décembre
décembre 2021 fayenma go janvier 2022 ton tigi to bokke jallubi juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lerori e on kikiɗal juma capantete go décembre sanga waktuji sappo jeetati ma fuɗɗo oɗon ziar e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓan ma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta tawa gros janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere allah nde jangi silke kono kay duwe allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude e ɓen halifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddungal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe abdoulaye daouda diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco juula tisbar caggal ɗum tindare funnague bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno salif so radiallahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓudi ɗeɗon golle galle ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde ceerno ibrahima ba kame miñumen ɓesngu bokke jalluɓe e gardogol ceerno abou salif sowa khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendagal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno salif soto bokke jalluɓe yo en kawru hen